Salam alaikum. Penda, ça va? Ça va bien. Penda, hol ko rendin ma Jelika? Ya namdo yom? Sey me namno ma ko rendin ma Jelika. Version ma jidim danji d'abord. Hol ko rendi non? Jibril mara souza debuma. Ya namdo yom? Penda. Penda. Comme jiɗɗon jewɗen seeɗa ko jiɗimi suftaran ndem tan jiɗi ganda mine ma jiiɗi wimme baaba debbam noon wara ko ɗum yajirede e gallo e ma foti fuɗɗorade respect debbam o fuɗo dañde nder gallo e ma foti fuɗɗorade kuppuɗi galle yaay mum e galle bamum woppu koreji mum ari hoddude men sabu gilli ken fotɓe wallodirde mum nden yaay dañat jam mi dañ jam ɗum suuɗam dañ jam mais so wi aɗa wurdini e gallo aɗa wurdini e joom suudam tan musat ene wawi bonnude gallo Jelika e nenam sah so mbawodirani an poɗɗa wonde meslal an foti fewnude jooɗna masdiraɗa haɓe mbawro ɗum gon gotum kono a fotani ƴettude position goɗɗo so wona oɗo position par ce que ay Jelika oɗo so wonani jaam min wawa wonde jaam par ce que min addimi e gallo komi poɗɗen wadde protégé ko poɗɗen tottude jaam comme no tottirim ni jaam min kono mbeɗa yi no wurdani e gallo en manki fewde mi wawa haldude e yaay mi wawa haldude e neni an won seuram an kaldem neɗɗo noon seur ma noon man ganta wonma respecté tan ndesa debbo gadda so totti respect debbo ma tan wonma respecté so tottani respecté debbo ma tan andu ala e ma respect biɗi mbatta hakkille ɗum ɗonete minema ken gotum ƴiƴam gotam ɗo waɗa hakkude men kono fotani wayde ni ɗum da jiiɗimi haalandema hat kam yaaji Jibril dara mi haalanma sa haali a yettoto Jibril a haali haala ka min mi añani joom suudu ma de gañmi ko jikku makko no wayni te Jibril a haali haala ka mbiɗa enen jiiɗi yumma e baaba mine ma ala ko feeti serdude meɗen wadde noon hande a forani dañde debbo jejjita amen Jibril nende ma sawma lebbi 9 jibinma waɗema ko ha mbawɗa yiide Jelika ndesɗa ɗum gadduɗa ɗum e galle he wadde noon so ari omo fonno wonde jeewo meslal o rendina amen mine ma e an fof e nene en o waɗa amen neɗɗo goto haɓɓere wotere mais wona yaade omo serde amen sa jippima ngabbi tan o haala ko wela sa jippima cange yeeso ma mane mbayruɗa rendude amen hirande sababude debbo ma gonga noon debbo ne ɓalli joom galle muɗum kono so haalnima aɗa foti hettade mbasa jaggude version go so wasa wonde kadi nofal no keɗortoɗama ni kettorɗa amen noon ndena majjata kono so woni kala ko joom suuduma wima keddoɗa hen kala ko joom suuduma waɗi ina welma kala ko joom suuduma wi ko noon aduna wona noon te Jelika nde are o galle nde tawi ko foof ne gasi Jelika tawani ɗo tampere tawi ɗo ko meuble uji tawi ɗo ko chambre à coucher ji tawi ɗo koko ɓuuɓi tawi ɗo ko tebbuji haydara mankiraka anani jinmi ko mbatta hakkille e hoorema ganda debbo ne weli kono ko jiidigal ɓuuri watta hakkille e hoorema nani ka Allah ko tama watten hakkille kono anni
mata hakkille no feewi no kalni mam ko anani Mana? Ça va, c'est bien. Ta journée? Alhamdulillah. Ça a été? Oui, alhamdulillah. Safta. Alhamdulillah, mi yaji parcelle. Ah, kon non la. Mo da ten des fois. Andam ayawi parde ma rodol. Ay de, kali na de hande mo. Sino sa wala no na fofto ta ko. Ah, tuta. Merci beaucoup. Ndem hen mo yute. Yawde jippaade. Si. Sinon? Ça va? Bon, min kum jippi joni ko nenam hallim. Wi ngono naka woddu hande penda. Ha ƴettida dum ni. Ƴettaade. Min hada kam andiri ƴettaade Jibril. Min dum hawi dum wat kam wonde namnadem. Hoddum waddi problème o? Jibril. Hani ñane he mi wayni mi ma mi notiat nenam. Ede foti def bimi fan mi lamdo mbiya non penda defana kam ganda mi yahan mi noti o nena mi yawa mi wawa artude taw minum penda defana ala ko wi'ani kam baba ari naati hen baba de teki ha defani kam sa min baba gara accu tan mam yottin wi kam nono a yahat sohla ma kam yo def deke penda yejitani moni jaggi hande mirtim dum salmini dum onota kam sa liggeyam heewi mi sawran min dum fat wi dum yo wallam liggey he min dum nyinnom ka tan subana kam mara Jibril dum ko woni hen ala ko wi'ani kam encore baba yanti dow ha fobbi dum hello hande kiti fobbi dum hello Jibril an pende hena foti kam wi sa jibini na law ama dañ balludama min rokat horam han dum wana lawol dum de aldime nena hawriti hen wana haddum andi kam fof dom dum arti non dum yahiri min kel goto tan ñagoto mam ñam fof kala ko wada munje nder galle he wat dum sababu ndam parce que ay nena me babam e miñam debbo gondim te ay hande son baddi som jinginim kam fof e ngoppat kam anni som jingini arwa yirude mi yitere wonde dum tay mi dañat problème te problème on ko antan wawdum hobbitindi muni muña parce que ay penda minen jiɗi wimme baba minen ɗiɗi fof minen negdi hol gotel mais penda kilo jibna haw mawni lawol horma tan ƴetti jikku makko anda fof to ƴetti ɗum e nder famille amen o mi anda tellement que no wayni yidde probléme min koko hawim ni joni ala problème accir noon harka ñan wonde sa yiɗi defdi taw wat jaggi goɗɗum woppa ha para ko joggaɗa ko joggata ndef ma basa tuttudema par ce que sa ƴeewi ɗum heewi addude probléme aji on joni
kalka ɗo waɗan ɗum hoorema sa wawa waɗan ɗum hoorema tawi aɗa jeggi gacca ha para ko mbaɗannoɗa ko mbanna hoorema min ɗum ñaguimami mais so gondi onon mbadda tout le temps rek so ɓooyi seeɗa no wayni non mbayata yimɓe hasko tawi kanko toñatma ni tan ñaguimami Penda de ko kurko tan meɗɗum waɗi comprendre nene moom haɗum andi kam ko mawɗo t'inquiète pas ça va aller. Seri kaɗa seli yayam jawon toon ça va mawɗum alhamdulillah. min de mi yeɓano ɗo télé joni séri goto ne doga ɗo en ne waɗi hen ceernaji goto nani hen omo safra affaire ɓesgu en ɗum ɗo en tan mine ƴettumi numéro mum noddumi ɗum noon wi kam woni ko Louga eyyi jinnomi tan gara jehen kadi memboɗen nene kalayɗa fof ko gonga de machallah isi an haɗa andi min ala komi waɗani ala ɗo mbasmi lamdo ɗo neɗɗo wi kam fof sa yeehi ama ɗon waw dañ diga mi yeehi ana tawama ni hen moom deggi yalla hoppi tan mi fada Allah mi wawi taw Allah ma nuddu heure o wawi suufot tan Jali huppitidde hoore mi tiiƴani hoore de nene an hunde fof Allah ko gonga kay ko Allah ardi kam kono noon Allah de ina waɗi sababu de kala ko ala sababu yahata de nene woppu tan mais joni sim toon ari ma en hen laytu inchallah eywa seydi ka mi salminima jarama wari tidde hoore hunde fof wima jarani hunde fof wima ko Allah ko gonga kay ko Allah kay kono ndiyam ɓaɗam lammatade Penda ma yi yesam ɗo giram ɓe hankinani ha ɗo mi ɗanaki bamma ko waɗi hanki koni musimi surtudemo jungo ma tan jungo makko tan o faway ma komi meeɗa wadde ko meeɗa wadde sababude bolle puyɗi ɗum ne foti wonde min kay nene min fof musanima min sono ko firuno kam bobam ne jari fiide kam mi wawa kam jabde ɗum kono o bolle puyɗo mo jarani haydara ne jari omo festa mi goɗo hello ha hakkille mo watta wudde ko waɗata ko fof mbaɗa andi ay ko waɗata ɗo ko fof mbaɗa andi ko min yiɗi hebde kono minomo andi to cuuɗi mi waɗɗani. Assalamu alaikum. Waaleykum salam. nene Penda mbaɗɗon keeli min wonko addimi ɗo yeete addimi ɗo han kew ko ɗo yeete hakkunde ɓe ɗiɗi ha bawam ari fi Penda vraiment noon affaire o en muusi Jali ka trop par ce que wona ɗum wonno fanare makko juste o wonnoke haalde tan pour e pamdire e nder haal maɓɓe ha goɗɗum ari hen vraiment o ɗana kanko a weeti par ce que o yiɗa Penda meme ɗum wadde noon no finde o wi ko jiɗɗa arde dal tubande on par ce que kanko wona neɗɗo probléme so yimom tan andata o anda probléme kanko jaam tan o andi eyi Jali ka manam nene
yaafo mi te Allah tagi tan wonta wat moƴƴi ni tan ñande fof nene yaafo sa ummima ɗo joni mbatta ko ɓuri ɗum bonde ƴeewa nene yaafo nene yaafom daña baraji parce que yiɗa dañjude mon hay probléme goto sino sago makko kono wonduɓe kañum mbaddata yaafom ko an o naññata an ko an tan o naññata yaafno penda penda yaafo ay min orma fuson ñene fo ni mbaɗa ko mbatta ko ha para mbiya yaafo minen yaafo min tampi hen kala ko foɗat Jalika jooɗ jaram jooɗ ani bamma noon ko jarno ɗon ko mawon tuuɗ ɗum nene ko woni ka ɓesnuɗo jafɗa aɗani oɗo hande so towino hoore o watta ko ko umma dow cippo ha less ar ladan mon yaafno on ala ko poɗɗon fawde hen so wona min yaafimama ɗum foti wonde lawol Jibril ay ko an foti uddide hakkille ma o e noppi ma ɗi ƴeewa ko gollotɗa ko ay nene oɗo ne tampata e ma nde Jalika hoyɗa ko bo nene ay oɗo heti ala ko woni so wona naaf gagal aɗani oɗo ko mbaɗaɗa ko kanka ala ko won hen bamma fiima gonga tan o haalanma Jibriru naafike kay nana naafike nafiiɗo wulludu umoni Jalika en tout cas merci beaucoup a waɗi ko poɗɗa ko wadde a ari a yafnimoɗo en mbaɗiri hon ni an ala ko mbawɗa hen ala ko mbawmi hen l'essentiel o dal mi weltima ɗon hanni on mbaɗa Jalika a jara aɗa wawi hen ala probléme ngel ɗum ɗo kam yoɗani yoɗani de ɗo yoɗani fewa ɗo waɗi erreur ɗum gildo ari ha less te yaltu sala mo yaltu ɗum ummoɗa e foti yajam yam dow rewe makko tawde ka laacal aɗa wawi tan no ñaari galol ni to yeehi fo naworma ɗum de yarata ko woni hen nden ko sukara ɓolo te so ɗum ɓenni an a yino mbaɗa a ƴeewi dandorgal min nen mbara yiyani min holno hawirimi hande pullo ɓi pullo boɗejo yahani foppo goppe ko poppoto ɗon ko moƴƴani de gandata moƴƴani ko janggo ay sa yeehi haɗa nayo ko nden gandata ɗum ɗo conséquence uji mum moƴƴani a yi min guila jibinami ko carte tan poppotoon kono a yi mi meeɗa change kono on ndendintu ndendi noon ɗum ne ndefon ɗum kadi ha ɓenda mbaɗon e ɓalli mon aduna hande o sa foppaki a wojjani hay gorko goto dartama a funti hoore ma holno foti duuɓi hande aɗa foppo holmo jiiɗa biɗɗo assalamu aleykum nene fi ka ɗon haala hello yawta nene an kam hanki ana jani e Jalika min de Jalika fosimoɗo an jaaha mbaɗa ko beleɗa ha para garta mbiya jalloɗo yaafo ko an o naññata kono min o wawa naññudem min o wawa naññudem wona o yahata so Jibril jippimo yaha o ƴakka koyel mum ha ɗum ni welnomo wiyamo ya tubuno e nenam o wara yeeya oɗon jallo oɗon jaafo sikka mata ko ɗum woni aduna holko mbimi nde o wi yomi yaafuma nde wona mbimi komi yaafimama ɗum koye aɗa andi koye huno ko tan haaƴi kono yettaki e ɓernde koye huno kam he haaƴi yettaki mi ɗa nena fotanoma hay wiida yaafima yaafo o yettaki de woɗɗoyani an kam o gas to fayi nena gaz o de mba gas gaz joni watti wadde ko balɗe tati
o gaz mande sarsama han waɗa andi joni ɗacciron tan ko hami lelo mi artira damalam tan dondoɗa gaz nawa gona toon tan e defde tebbuli moɗon e guertoɗe moɗon han gaz balle tat tan mbiya kam gaz gasi an kam ko ni tan jogorɗa worude a ala nafoore kadi ko aɗa yiyane jawdi tan kadi aɗa toɗɗo ko adda fof tan ko ni sinno aɗa jogino nafoore ni boom kono a ala nafoore ko ñande fof ɗum gasi ñande fof ɗum gasi tan an kam ko bonnude tan yaltinde tan te a lomtinta ɗum tan gonirɗa ɗo ƴettu gaz o nawa biti ko poɗɗa pour wuddi toy futtiniɗe biti Waalaikum salam. Ayo Layla. ayo Layla Aseli, ada jam perogo. Layla ayo beya awa seli ada jam kay mawdu yaay ma wadi ba man seli jam ta be jam daccuda alhamdulillah Layla, ça va? Ça va bien. Jam tan? Mara selli? Aɗa wawra? Bismillah ma. ko poɗɗa pour nawde gaz ma o yow celli bisimilla ma nena ɗen mbaɗɗum tan fe mbaɗa compagnie lawol non alhamdulillah Ini galle foncel ba ma wadi yaay ma sen An wala da men o surprise an. ba ma no wadi Beja. etral Bolke. baddone golle Mawdum jam tan kay tan. alhamdulillah Ah Layla, min jewtinoma de. A woppi amen de. Mi ari mbeɗen. No wonani? wallahi ko ni no mbaɗɗani min beltima hen no feewi yimɓe so jadirani hay so tawi ne jiidi jiidigal mumen yahata moƴƴi ko tawa yimɓe ne jiida kadi jadira ko noon watte ay ko mbaɗɗa ɗo hande ko a anda ni no foti baraji dañata jokkere enɗam mawɗam mbaɗɗa han machallah wallahi min beltima han aduna ko jokkodiral ɗum waɗi han kay o dañi congé tan mbimi yo waɗ profité mi ara mi ƴeewa mon kono a walat noon a walat mi aritani pour walde noon arɗo tan pour ƴeewde mon kam komi ƴeewnude mon ala a walat ha janggo mbiyata ɗe yindire jibriru on bayrodiri hein ko noon watte a walat jiidiron calmodiron kadi jewton han a ari a jokki enɗam te hande a dañi baraji ha heewi ay ko mbaɗɗa ɗo ko baraji muɗum hay goto wawa limde ɗum nenam arde jokkude enɗam kala jokkude enɗam Allah jokkat balɗe mum Layla kam ko nena wi ko gonga. Aɗa andi ñallude tan joftoye heƴani ɗo fof ko daña ɗo e balɗe seeɗe mbawen jokkidde kawuji men ɗi an aɗan yiide ka ha joni halma wonini gaɓɓol ka rek d' accord comme ko noon mbiɗon ala probléme man mon waɗan ko jiɗɗon ko mam wal ka gorko lam jiɗɗa fof yo wonde moƴƴi wadde en nandiri min ko ɗum jinmi machallah eyyi jehen dow d' accord kam min poftoɗa aɗa nangi no wuli garɗa ko wuli machallah machallah alhamdulillah cey ngel cukalel kam somi dañani ɗum jibriram tan ne wona ɗo e o galle nden temi male machallah Jibril mar jalin tinni kam wallahi baba jalika en tinni jalika debbo moƴƴo baba vraiment guilon naate gallo ha joni on toppiti yimɓe galle ɓe on muñan yimɓe galle ɓe on tutti ɗumen respect te mbiɗa sikki ɗum tan gorko yilto e debbo te vraiment ko cukalel ne hingel
vraiment yare mak défaut de mbiyat ko neɗɗo wasta défaut kono défaut Jalika mi yiyan ɗum alhamdulillah rabbil alamin min jetti Allah no feewi an kam Jibril min ngala jobdima ko kalo pularo wiyata min ngala gable mako min ngala gable ma sabu an ka neɗɗo moƴƴo ka isiraɗo tedduɗo aɗa yiɗi Jalika aɗa fasni ɗum aɗa teddini ɗum ala fof ka waɗanta ɗum minen kay min jiɗi tan ko Allah hokka mon tan dañon tan taniragel tan min ɗum tan min jiɗi cousine cousine mi yewneno mon noon ɗum waɗi han kam pinmi tan mbimi il faut mi arɗo mi ñallana mon amadja comme mi wayri ɗo seeɗan mi ardi on haɗan mi ardun ɗo juste pour ñallude mais mi ar après gorgolam wi kam il faut mi waala ha jang taɗan numéro kam mi wawa ɗum salanade haydara so wi kam noon il faut mi jaɓa nenam so wima ya wal kay a forani hen fawde dande aɗani anen a wayri yiide Jibril on mbayrodiri a wayri ɗo e galle he nenam so wima yo ya wal wonko yiɗi ko so jippima Jibril jippima taw maɗo Jibril holɗum yiyen pour holɗum i anni pour holɗum kay ala annene Layla nenam yiɗi ko Jibril ƴettuma deuxiéme femme min Jibril an ɓuuri andu Jibril yiɗi tan ko Jalika kam tan rewat alhamdulillahi rabbil alamin mi yetti Allah no feewi kadi ganda no jibiniɓe ni Jali ko noon jibinirma sababuni cigna e ma ko moƴƴirde te ande guel gonɗa cukalel koye golle gonɗa aɗa naata e bureau ji aɗa yalta aɗa wurni galle moon aɗa waɗi respect mawɓe ɗum waɗi mi yejjitta jamma mo baba ma Abdoullahi ari ɗo wi ko jiɗɗo ƴettude Jali rokkuma wallahi ne weeli ɗum noon min kam komin mawɓe min ñagoto tan yo Allah waɗa kawral ngal Allah uddita arsakaji ɗi ganda ko min guel ma min de woto haalnama hay hunde fati Jali ko probléme uji moon walla gueɗe moon ko onon par ce que o wona joom suudu ma de ko miñ ma Jalika yam jeeya mi wawa yaade mi woppam o wawa yaade woppami te mi wawa welsinadema saabu welsinaki e te guilnade men makko ɓamtare tan jiimi te oɗon gandi jirgol koye dow neɗɗo haddema naata enen il faut jiɗodira makko sa yiɗdarani makko ala chance te oɗon gandi Jibril o yiɗa kam oto hul minen mamin jah mamin jaggu hen d' accord kadi Jibril so resima ko poɗɗomo restide kono denɗiraɓe ko oɗon mawnidi Jibril ne wawi yidde ha maaya taw haalta an ɗum ɗon wona haaju ma minen nenam toppiti ɗum te minen mbaɗat ɗum ha rewa lawol an dal wona ɗo yiiɗi yidde ɗum kam ɗum oɗon gandi ɗum wona haala ka yidde tawi ko yidde tan min mbiɗa yiiɗi Jibril mbiɗa ɗum yiiɗi ha joni wadde kay an fi kulma tan mbayano murɗo ulo ni keddi ko fof mamin deglu ɗum ala probléme haɗande oɗo galle ko comme galle amen to koɗi gooti Jibril so resi kam on foti resdemi so resanimi on foti resdemi par ce que en famille goto enen foof ay debbo sa wawa muñde aɗa manque wonde debbo galle mais onon on mbaɗe mak muñal on mbaɗe mak diine on mbaɗe mak needi ɗe guettati noon so renni ɗum kala to jawɗa ma wawa toon wonde wiide moon wi tan ndeeña ɓerɗo moon dal min da mbeɗa ñaawo dal gueɗel gotel ɗo manque hen wonde ɓesgu te mbeɗa jogui yakar ma waɗ inchallah so Allah waɗi ɗum on ɗi fof mo dañam tohraɓe so waro yontude tan no foof yonti ma aɗa waɗ ɗum eyyi baba vraiment mi weltima mbeɗan ar mi yaa par ce que mo wayri ɗo seeɗa noon mbimi hannde kam ko hir ko foof il faut mi heeƴa ɗum hen il faut mi ara ɗoyde ƴeew ɗum goniri noon hay Jalika bomo marom haalna ɗum bo mbeɗa rewa ɗoyde eyyi Jibril weltima noon e min ɓeydo tan halfindema Jalika ɓe mbi mbarude yaada woppo dundu yaada woppo mbarude ɗum woni a wawa yaade goppa Jalika Jalika wawa yaade woppa min kalfinima Allah min kalfinima Jalika jarama jarama on feewi ande garɗa ɗo fof ko ni en yalla junga juɗɗo a jarama salmininenma e galle en fof alhamdulillahi rabbil alamin jarama on feewi a faami donc comme ko ɗum ɗon jiɗɗon momon hokku ɗum min mami wala ɗo ha jang mi yeyidira Jibril an dal ar tan mbatta ɗo dagari gaddana amen komin jiiɗi ko mbanna amen komin jiiɗi ko
ani an kam ka sehilam aɗan ɗon gonɗa ha joni mais bon en pari tawde en pari am kalen e ma an kam an ha joni mi nananima haydara a haalta haydara aɗa joɗidira oɗo galle a foti yontire seeɗa de duuɓi koko jawite duuɓi ɗi nani jah ko patta longere wulde e nder hundu jomum waɗte ko yawtinde kono wona wiide ɗaɓɓo wonde ko haala ma wona e haalede an dal accu ha ngara sa ari ha installé ma andi hande ko an woni debbo galle o nde puɗɗen haalde haalam Ça va? Sel. Jibril Alek. Ça va? Gal. Camtan. Dama nga uddak. Uddam tawan mero les tawan pawales. Est-ce que woɗɗande hen min douché kon ɗon wonnode? Tawan ay golle sa. Naka journée o hande? Oui, journée hande sona hirde jippati. Massa coono. Ça va? Ça va? Yalla hiray? Tout fait. Ah. Mbaɗani de tew. Mais ça va? Alhamdulillah. Jibril Ayi Leila. Leila. Ça va bien? Arsel. Bada ay tampe? Man gara? mi ari nani Yibi gal may? ɓen ɗon Pay ma mero celi. heɓe jaam joni ko ɗon tarde Oui, yen ke machallah. Okay, mashallah. Eh Leila. Jibril Aha, nen. Nen dama gal ay du dal man. mi waɗɗama de Ah. waddan tampe Mawɗum kay. jaaji Alhamdulillah. ñalawma Ah, alhamdulillah. Machallah. Bam yalti. a salmodire leyla bamma waɗɗani ko jaarugalle hoddi Oui, Leila wi ɗum. Leila jon mawni ne. a yimo de Wallahi. ko mawni ɓi kawma de Wallahi ndeysaan. yonti Yonti kay. a yimon moƴƴi Alhamdulillah, mi yim kay. Eh. Alhamdulillah, ko day tam fay. Machallah